Assalamu aleykum, hewtiiɗo kumpite daɓɓe ɗe duwaɗen humpitude kadi musidal ngal. Haray ɗon anndi kumpital aranal ngal ko telen sengo Guinée, ɗimmal ngal ko telen sengo Arabie Saoudi, kasooɓe wonaaɓe sokeede toon ɓen. Tammun ɗum ko Russie hakkunde makko e Porto ɓen, hakkunde maɓɓe e Occidental ɓe ɓen. Haray ko nde woni yewtere men nden. Yewtere arane nden, ɗen anndi hanki hari FDG hino mari programme mottondiral fii yewtugol no parti on wonirta e no haani yaarude. Haray hiɗon anndi o wi'eteeɗo Fodé Oussou Fofana, ko kanko woni hooreejo on parti on toon niini fewndo ɗo e nder leydi Guinée. Haray o townno konnguɗi seeɗa, o holliti wonɓe nder toon ɓen, hono woodi wonɓe ko parti FDG, hiɓe faalaa yaltude ko parti, kono hiɓe faalaa yaltude wona hara ɓe tooña. Ko ɗum waɗi haa hiɓe inna ko Cellou Dalein woni yewtude kon wonaa goonga walla haanaa yewtude ɗum fii candidature Mamadi Doumbouya. Hino woodi woɓɓe innayɓe Cellou Dalein o kelɗaa, ɓe yenna mo. Ɗum ɗon fof ko provokugol fii yo Cellou, fii yo ɓe innu jooni ɓen ɗon waawi yo ɓe yaltu ko parti. Hara si ɓe yehii ko Doumbouya to, ɓe waaway victimisoraade ɗum ɗon. Fodé Oussou Fofana ko honɗum wi'i? O wi'i hay e gooto yaltintaake. Hay e gooto yaltintaake ko parti ɗo. Si a faalaama yaade, a yahay yahana hoore ma. Kono a yaltataa ɗo fii ya yaw innoya wondema menen na men démocratie ɓe. Wonaa men yimɓe jaɓayɓe démocratie, wonaa men yimɓe nantondirtooɓe. Ko men yimɓe yiɗɓe problème ji. Haray kala faalaaɗo yaltude ɗo, o yaltidataa ɗo e problème immorde e amen. Ko o yaltay hara ko kanko anniyi. Fii yiɗa yennude walla fii yiɗa sabotude, ɗum watta hiɓe jokki haaju maɓɓe, a yaltanay hoore ma. Haray o wi'eteeɗo Souleymane Suzanne Konaté, ko o woni conseiller jo Cellou Dalein. Kanko ko wi'i e telen sengo yewtereeji ɗi Cellou yewti ɗin, vraiment ko o yi'i ko yewtereeji ɓennduɗi, yewtereeji naniniiɗi, yewtereeji ɗi ananta hoore ma alaa ko yahata tawat ɗin ɗon hiɗi kaani. Ko Mamadi Doumbouya faalaa waɗde kon, ɗum ɗon koko haanaa waɗude, o faalaa imposude, ko o faalaa forsude Guinéen ɓe ɓen. Haray on conseil jo Cellou Dalein ko ɗum ɗon o yewti. Si en immike ɗon, haray en yahay Dansa Kourouma. Hiɗon anndi Dansa Kourouma, kan kadi woodi yewtereeji ɗi o yewti telen sengo Mamadi Doumbouya ɓaawo nde Alaji Cellou yewtude fii Doumbouya, fii candidature Doumbouya on. Haray noon Dansa Kourouma ko honɗum wi'i? O wi'i wo ko honɗum waɗi haa constitution on winnditaa? Constitution on ko winnditaa ko fii jonnitugol haqqeeji kala jibinande Lagine. Haray noon haqqeeji ɗin hino tawaa si tawii a faalaama lanndaade leydi maa ndin, fii ya laamo ndi, fii ya moƴƴin ndi, haray hay e gooto empêchataa ma, hay gooto danndataa ma fii lanndagol ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi haa ɓe winnditi constitution on. Wo constitution on noon, o haɗaa hay e gooto yo laamo, o haɗaa hay e gooto yo pose candidat, o haɗaa militaire, o haɗaa police, o haɗaa gendarmerie, o haɗaa tafoowo, o haɗaa remoowo, o haɗaa yeeyoowo, o haɗaa menuisier ma mécanicien. Kala wonɗo hara ko jibinande Guinée, hiɗa waawi posde candidat, si tawii a foolii, hiɗa waawa jonneede leydi ndin. Haray noon ɗon anndi ko ɗum ɗon Alaji Cellou avertisno law. Ɓe wi'i, hannde Guinéen dépassé ko annanta hoore ma, ko tedda paɗe en waawata arde laamoo en. Guinéen dépassé ko tawata ko gendarmerie jo ma ko policier jo ma ɗum ko militaire jo waawata arde laamoo en. Feƴƴa ɗon ɓe annanta hoore ma hiɓe janngi fii économie, hiɓe janngi fii coopération hakkunde leydi e leydi, naɓidal hakkunde leydi e leydi, janngi fii anndi honno leydi jogortee, ko honno dankortee, ko honno partenaire ɓe ɗaɓɓirtee. Ɓen ɗon accee ɗon, ƴettoyee mo annanta hoore ma ko janngi, kono kural fettinirtee, kono goɗɗo warirtee, ma ko honto ngesa moƴƴirta, ko honno hoggo howirtee, ma ɗum ko honno kumpiri hun ɗo jarirta. O wi'i haray ɗum ɗon haanaa e leydi Guinée ndin fewndo ko aduna on fewndiiɗo o. Haray ko ɗum ɗo woni Fodé Oussou Fofana yewti, kañum ma e o conseiller jo Cellou Dalein. Haray noon hiɗon anndi Dansa Kourouma e Ousmane Gawal e Amara Camara e ben Ousmane Gawal, ɓee ɗoo fof hiɓe sutini Mamadi Doumbouya moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa ko wonaa seeɗa fii yo Mamadi Doumbouya laatin candidature maɓɓe on. Haray ko ɗum ɗon woni Dansa Kourouma holli. Haray si en feƴƴi ɗon en yahay Kankan, hiɗon anndi Alaji Cellou hino marinoo toon militant jo wi'eteeɗo Mahamadou Djoubaté. Hiɗon anndi kanko ɓe tooñirno mo ɗo, ɓe inni wondema wo himo sunni photo Mamadi Doumbouya. Ɓe naɓi mo, ɓe soki mo, on ɗon kadi o maayi. Jooni si tawii a sunni photo toon, ɓe nanngi ma, ɓe sokii ma, aray ko honto hakkille waaloto e ko heddi? Hiɗon anndi noon, on ɓaa o maayi, Alaji Cellou ko honɗum wi'i? Ɓe wi'i yo ɓe eto, ɓe tefa haa ɓe annda ko honɗum wari on suka wi'eteeɗo Mouhamadou Djoubaté. Ko waɗi noon fewndo ɗo Guinée hino hulɓinii. Si tawii nanngaaɗo sokaa wo nde yalta haray maayi, ɗum ɗon hino hawni. Haray ko ɗum ɗon Alaji Cellou réclame yo ɓe ɗaɓɓutu haa ɓe annda ko honɗum wari mo. Haray ko hannde woni lebbi 3, Joŋi Foninke Mange nannga kanko e Billo Ba. Hiɗon anndi noon Joŋi ko o fure oya yaltina e ɗee balɗe ɗo, famiiji maɓɓe ɗin hino maapi, hino aani. Ko ɗum waɗi hiɓe demandi, ɓe lanndi gouvernement on yo ɓe tefan ɓe haa ɓe annda so tawi Foninke Mange e Billo Ba hino wuuri haa nin. Haray famille maɓɓe on hino faalaa humpitaade ɗum ɗon. Haray hiɗon anndi ancien ministre de la commerce wi'eteeɗo Marc Yombono, wonnooɗo ancien ministre de la commerce on, on ɗon kadi ɓe wanno yewtere telen senngo RPG, Arc-en-Ciel, parti Alpha Condé on. Ko honɗum ɓe wi'i? Ɓe wi'i vraiment ɓe weltanike Alhaji Cellou Dalein ko o yewti kon Mamadi Doumbouya. Yewtere ko haawa ɗon, yewtere responsabilité jo ko haawa ɗon. Ɓe foppo hiɓe du'a tamondirde wona huunde wootere, ɓe eto, ɓe haɓa haa Mamadi Doumbouya retira o candidature makko mo o faalaa waɗude ɗon. Haray sen gayni ɗon e yaha e telen senngo ton e Russie, hiɗon anndi Russie hino siisa suspension ji buy ɗuuɗuɗi heewuɗi. Haray ɗon anndi premier on hiɓe suspendunooɓe e telen senngo système de paiement mondial on wi'etee ɗon SWIFT. Hiɗon anndi ɓe désactivino ton Russie. Russie waawataa soodirde SWIFT, waawataa retirirde ton. Ɗimmitel mum ɓe ɗaɓɓani pétrole maɓɓe on e gaz maɓɓe on keerol, tawata wonaa ko ɓe faalaa woo ɓe yeeyata pétrole maɓɓe on maa gaz maɓɓe on. Ɗum ɗon fof yehi haa Russie waawi hunnande ɗum ɗon, tawa ɓe ɗuuɗaa problème e mum. Jooni noon ɗon anndi suspension ji ɗin, ɗi portoɓe watta ɓen, si ɓe waɗi haa ɓe tawi ɗum ɗo yagginaali ma, ɓe ɓeyday kadi suspension goɗɗo goo kadi. Hiɗon anndi ɓaa ɓe siisimo ɗum ɗon reesiraali, on tuma on ɗon anndi ko ko wiyetee Organisation pour la recherche de la nucléaire, ɗon anndi ɓen ɗon hiɓe waɗi mojobere. Jooni noon e nder nden mojobere ɗon noon, ɓe yaltini toon kadi Russie. Expert ɓe maɓɓe buy yaltinaama toon. Mojobere nden hinde inne CERN. Ɓe yaltinaama toon. Ɗon anndi suspension ji ɗum ino ɓura tun tiiɗude. Jooni noon si yehi haa ɓooyoyi ɗo seeɗa, ko honto Russie ɓe yiltitoto e guerre maɓɓe on kaa ɓe kontinoyay? Si yaari toon e Arabie Saoudi, aray Arabie Saoudi sokaaɓe ɓe anndantaa hoore ma, taa ɓen noon ko fii waregol sokana, ɓen noon kadi ɓe kontanaama ko jelo ɓe wari. Joŋi 2024 on on naati. Haray e telen senngo ɗum ɗon, ɗon anndi Mohammed Ben Salman joŋi o ari. Piiji buy himo ittude toon. Hari debbo dogintaa toon oto, jooni debbo doginay oto. Piiji buy o sanji. Ɗon anndi hitaande kala ɓe ndaaray pays kala sokaaɓe toon ɓen. Anndi pays ji ɗin fof hino woodi pays ji goo ɓe innay oo ɗoo ko condamnation à ferme. O condamnaama fii mayde. Oo ɗoo o sokaama, ko toon o luttata, ko kaso o luttata. Jooni noon pays ji hedditiiɗi ɗin, kamɓe si ɓe sokii goɗɗo tawi ko kaso o luttata, ɓe obligé to ɓe wara mo. Jooni ɓe ndaari e nder pays ji ɗin fof ko Arabie Saoudi woni numéro 1, parce que kamɓe e nder 2024 on tun ɓe wari plus de 180 personnes. Ɓen noon hara ko sokaaɓe fii waregol. Ɗum noon ko kamɓe gañi on kuppu ɗon, si tawi ko kuppu tegetenoo. Haray kumpite men ɗen ko ɗo wonɗen haalde inni ko yewtere UFDG nden ɓe yewti, woodi ko Fodé Oussou Fofana holli ɓe wonɓe toon faalaaɓe créer problème ko nder parti nder toon. En yewti kadi fii o conseil jo Cellou Dalein, wondema Cellou Dalein ko yewti kon ko goonga. Mamadi Doumbouya du'aaka poste de candidat. En yewti fii RPG Arc-en-Ciel, wondema kamɓe kadi ɓe tawti Alhaji Cellou, ko o yewti kon ko yewtere naniniinde. En yehi toon e Russie, ene woodi suspension ji ɗi ɓe woni ɓeydande Russie, parce que on anndi ko affaire nucléaire Russie ɓurtata mantorde. Jooni noon e telen senngo ko miijototooɓe fii mum, ko honno wonirta, ko honno waawata wonirde, ko honno moƴƴinirtee, ɓe yaltinaama ɗon kadi. Haray guerre on taw kadi yaaray, ƴettay niveau goo kadi. Haray Arabie Saoudi ko kamɓe gañi kuppu wondema warugol yimɓe ɓe anndantaa hoore ma, ɓe waɗi huunde nde anndantaa hoore ma no diwiti keerol, ɓe condamna, condamnation jusqu'à la mort. Haray information ji men ɗin ko ɗo woni haa janngo kadi, inchallah jaɓi.